Jam ñalli bandam hande ɓe yinno heddi yorude mon ko heewi nan waɗa programme jinnom haalde ko faare holno islam hanɗiniri wone meɗen jinnom haalde banggue Sénégal holno fulɓe heeɓe mbaɗa toon wolofisé donc processus acculturation gonɗo Sénégal o e gonɗo Mauritanie aussi mbiɗa yinno haalde gueɗe kewɗe tan mo ganduɗon rendo meɗen ina tiɗɗa hen ina waɗa rencontré oɗo saaha mais hande mi haalanto moɗon goɗɗum par ce que ñanden tan ɓe haaldamno e goto e sehilabam eh bien hawima quoi par ce que débat o hawimi nde mbimomi de ina waɗi fulɓe innitortoɓe fulɓe iwde mumen ko fulɓe kono kalata pular oui min mbiyatmiɓe les fulɓe non pularophone ouais on nani kam no fewi eyo anduɓeɓe ciftintaram e ɓe ganda ɓe gandine wona eyo momi haalan mon ɗo joni leƴƴi e nder Afrique ɗi ganduɗon e iwde mabɓe ko fulɓe wonen ni ene innitoro fulɓe ga heddiɓe natti innitorade fulɓe e ha jeehi mbaɗi créer leur propre ethnie leur propre groupe social walla groupe humain no jiiɗirɗon foof quoi eyo puddorɗen ɓurɗo webdo ɓeɗon kam ko fulɓe sans nul doute innirtorto kadi ko fulɓe mais ko juste ɗemgal mabɓe natti wonde pulaar woni Wassoulou le royaume de Wassoulou et les habitants de Wassoulou qui sont les Wassoulons ɓurde mabɓe wadde représenté oɗo saaha ko Oumou Sangaré oɗon gandi onon foof Oumou Sangaré eh bien Oumou Sangaré ko Wassoulon e kamɓe koɓe fulɓe e kadi eɓe tini pulagu mabɓe eɓe parnori pulagu mabɓe komi goni ko kono ils vont clairement te dire minen komin fulɓe mais min kalta pular voilà ɓeɗon kam y a pas de débat parce que ɓe cuuɗaki koɓe goni ko eɓe tini koɓe goni ko kadi eɓe jabotoro ɗum mais caɗele ara ko leƴƴi keddiɗɗi ɗi keɓormi haalande moɗon won hen in ɗon jaɓan moɗon koɓe fulɓe mais won hen ko ma witto ara ma askoji mbaɗe waɗa révélé koɓe fulɓe quoi woni hande sen mbi les Songhai empire Songhai ko empire à la base qui est Peul qui a on va dire noué des alliances avec d'autres leƴƴi ɓaleɓe woɓɓe et ils ont créé l'empire Songhai ha joni héritage mabɓe keddiɗo e nder Afrique o e wonni mabɓe innittortoɓe Songhai eh bien ɓeɗon Songhai noon seeɗa heddiɓe gande koɓe fulɓe iwde mabɓe ko fulɓe e gueɗe mabɓe kewɗe ni